Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo yewtere nde ngonnoɗen e dow mum e nder deftere wiyeteende Pinal Men nde Hammee Ly. Tawi eɗen kaala ɗo ko fewte jimol biyetengol Bojal. Bojal ko jimol yonta e yontande, kono noon ngol feeñi ko e nokku Jolof, nokku ngaynaaka. Ko ɗum waɗi en kaalat seeɗa e hinnde aynaaɓe woni Fulɓe. Fulɓe ko leñol, kono e nder leñol ngol ina waɗi hinnde nootortoonde e pulaaku. E nder leñol ngol, heedɓe e ngaynaaka ɓe noddirtee ko Fulɓe. Ko heewi e maɓɓe ko egga hoɗo en, kono noon ina woodi kadi Fulɓe hoɗɓe nokku gooto. E nder maɓɓe kadi eɓe pecci e pecce keewɗe nootooje ɓe to iwdi maɓɓe. Ina woodi heen Waalwaalɓe. Waalwaalɓe noddirtee noon ko Fulɓe wuurɓe e cahe gonɗe e sara maaje. Eɓe ndema, kono kadi eɓe ngayna. Ina limtee heen ferooɓe walla feresɓe, ina limtee heen tuurinkooɓe, ina limtee heen demmbuɓe, limtee heen joobɓe e ko wayi noon. Waalwaalɓe ko ɓooyɓe diine Islaam, etee ɓe njaltinii seernaaɓe heewɓe. Ko jiidaani e Waalwaalɓe ɓe, ina woodi innirteeɓe Fulɓe Jeeri. Fulɓe Jeeri ko feccere hoɗo egga en tawateeɓe e jeeri, tawa kadi ngabbitii tan ko e durngol. Ko kamɓe ɓuri hedditoraade e moftude gannde ganni. Ina limtee heen Mbaalnaaɓe. Ina limtee e maɓɓe haa hannde Ururɓe. Ina limtee heen haa hannde Woɗaaɓe. Ina limtee heen Janngelɓe. Ina limtee heen haa hannde Saybooɓe. Saybooɓe eɓe nganndiraa jaambaraagal e cuusal adiiɓe noortaade e noddaandu deeniyankooɓe. Saybooɓe ɓe ina pecci e pecce tokoose. Saybooɓe Sawadi Jaaƴe, Saybooɓe Niima, Saybooɓe Sawa Donde, noddirteeɓe kadi Saybooɓe Buubi Aawdi, Saybooɓe Buubu Aawdi e Saybooɓe Jalluɓe. Limten e kinɗe nder nderi ko wayno Yaalalɓe, Deeniyankooɓe, Janngelɓe, Haaɓooɓe, Jasarnaaɓe, Buurnaaɓe, e ko wayi noon. Leppi maɓɓe ina keewi, ina jeyaa heen ko wayno Arɗo walla Joom e ko wayi noon. Jettooɗe maɓɓe gaadanteeje ko Ba, Soh, Jallo, Bari, Ka. Faaro maɓɓe ko pulaagu ngu ɓe tonngi e geɗe nayi. Ɗum woni gacce, cuusal, njoɗndam e kaaraysiraagal. Ngalu maɓɓe fof fawi ko e ngaynaaka e ko ɓuri heewde. Hay so tawii noon won golle goɗɗe ɓe paggiri. Jooni noon, so en ngartii e iwdi Bojal. Bojal ko jimol bakko gaañaaji guumal. Ko ɓee ɗoo mbakkortoo ngol ɗoo jimol. Gaañaaji guumal ko yontannde taƴinoonde feri, ferani lekki guumi, fenti ngaddiin keso nguurndam. Jibinannde ndee ɗoo yontannde fawinoo ko e teskuye hiiɗeende renndo tebbuuli e kosam ngo wuuraani mbelɗam. Ngam salaade jebbilanaade renndo ngo wuuraani dañal mum. Gaañaaji guumal woni leggaaji guumal. Ko e les guumi ɓe ngonnoo, eɓe konoya jawdi, eɓe ngadda, eɓe ñaama e dow luundaare fannu nguurndam e cañu renndo maɓɓe. Oɗo yonta addi fannu nguurndam kesam ko heewi joldi heen. Ɓoornungal maɓɓe e pemmbi maɓɓe fof koko heerti. Yanti heen ko kamɓe njolni janngol Yaas e diiwaan jeeri ndi. Jimol ngol feeñi ko e nder wolde aduniyankoore ɗimmere. Bojal feeñi ko e Jolof hedde 1942. Ngol tawi toon noon jimɗi baaɗi no daga. Ngol jimol adduno ɗum ko Aali Bannaare Barka Demba. Aali Bannaare ko gumɗo, Barka Demba ko boofo. Ko ɓeeɗo ɗiɗo ɓe mbiyata gumɗo e boofel, so ndenndi laawol, ndaw ko lappol yurmini. Umme cooynoɗe, cooynoɗe boofel ɗo naayoto. Umme cooynoɗe, cooynoɗe ɗo gumngel lewoto. E yonta bojal woodi heewɓe wuurnooɓe e naalankaagal, ko wayno Samba Addi Jam, Aali Baynaare, Njaga Bah, Senew Kumba, Moodi Soyel, Gaynde Yeene, Duga Rewo e Jibi Jallo. Ko ɓeeɗo ɗiɗo wattindiiɓe ngaddi jimol Wule Ndoorel lollunongol to Jolof. Ko e nder ngol jimol ɓe mbiyata: Woy heege ndoorel, tuuba nguru duhol ɓoggol, hay so yooɗaani tiiɗi. Ɓeeɗo fof noon kuɓɓi fooyre naalankaagal e Jolof haa nokki heen jeynge. Waaɓe heen no Samba Ndiaye, lollirnooɗo Birom Ndiaye e Penda Madam Ba en. Penda Madam Ba noon maayi ko sukaaku. O wuuri tan ko hedde duuɓi 23. O yii aduna ko hedde 1953. O sanki ko 1976. Jimol bojal noon feññini ɗum e 1942 ko biyeteeɗo Moodi Soyel e Njaga Bah. Ko ɓeeɗo ɗiɗo ngaddi jimol ngol, kono noon lollingol ko Senew Kumba e Gaynde Yeene. Jimol Bakko Gaañaaji Guumal, bojal fawaaki e hinnde walla leñol, kono ko jimol yontannde. Ndee ɗoo yontannde addi taƴre mawnde to bannge pinal e ko renndo ngoo wuurnoo ko. Jooni noon, so tawii en ngarii e firo bojal. Bojal ene joginoo inɗe tati e wiyde Mamadou Fatel Ba. Ngol adii innireede ko neɗɗo ene wiyee Galel. Jimol ngol duumiima e ndeen innde no feewi. Caggal mum, innde nde wayli, watti wiyeede Njawla. Njawla ne ko neɗɗo, ko suka gorko jontaaɗo wonnoo. Ɓeeɗo ɗiɗo fof noon ko joomen sahaa en. Ko ɗum rokki ɓe innireede jimol Bakko ngol. Kono caggal mum ko suka debbo goɗɗo yonta ene wiyee Bojal. Ko oon hedditi e innde jimol ngol fawaade haa jooni e yonteede mum. Yonta gooto hawriti e inɗe tati ɗe fof, ko wayno Galel, Njawla e Bojal. Ene jeyaa e lollinɓe jimol ngol Mamadou Fatel Ba. Mamadou Fatel Ba ko jasarnaajo lowdowi. O woni mécanicien to bannge meccal, o woni kadi darinooɗo e safaaru ɓaleeɓe. O fuɗɗi yimde ko e hitaande 1948. Ko e ndeen hitaande o watti juureede gayi. Hoodere makko huɓɓi tigi rigi ko e nokku ene wiyee Ngoos Kile, e hiirde nde o yuɓɓinnoo toon. Ngaddiin e jimol Bojal Mamadou Fatel Ba holliti no foti jarabi Bojal addi e oon yonta. Ko hono nii o heewi yimmirde ɗum. Bojal aynaaɓe jeyngol, so bojal tunngii mi leewoo. Bojal ngol bonni gollam, ngol haɗi nguura woode. Haɗi mi ngaynaaka saka ndema, haɗi mi astu ɓulli nayi njara. So bojal huuɓii mi tuubat, so bojal huuɓii mi waɗa ngesa, lappi nayi poolana mi casi. Lappi nayi moosi ndammiri, jiɗɗo aljanna juulat, kono jiɗɗo jaaroore soodat. Jiɗɗo duhu mawba meetoto, jiɗɗo ray mawngu suddat. Gila e kurkaaku mbiɗa yima, ngonmi gaggaajo kawnumi. So mi yimii jontaaɗo siiwat, so mi haɓii e jontaaɗo weejat. Suka debbo soynii mi jabbi, catal tamoroowi nder wuro. Bacci bali, diili fabiyon, nippi muso mooro, tegi peñ, ñande mum oornooɗi ngabba. Ɗiiɗi ngooraani tonnga, gay kuma maarooji peesa, lahe cara, jaajaali liira, lati wisa, tappuuji mberta, lati wisa, tappiiji mberta, jawe ceŋa, cakkaaji ɓoorna. Bojal ni yaari haa gasi, baawɗo ngol fostataa ngol, ndeke bojal min soodi min jeyi. Gila e hoore jimol ngol, Mamadou Fatel Ba holliri en mucceende waɗi. Sagataaɓe fotnooɓe daraade ngolla caltiima. Bojal bonni golle, haɗi ngaynaaka e ndema, haɗi gasgol boyli, haɗi nguura wooda. Sambeŋ Njaay, lollirɗo Birom Njaay, yimi bojal. Oɗo gorko noon, maali naalankaagal naati e mum gila e duuɓi mum 6. Gila omo ayno e borti sara wuro, o fuɗɗi yimde. O holliti gila ndeen, o watti tirde ñaañooji, omo yima, omo ñemtina naalankooɓe oon sahaa. E wiyde makko, e oon sahaa, jinnaaɓe makko caliima hakke baawɗe mumen haa ndonkani mo. O holliri hakke ñaañooji jeegom kelaama e hoore makko ngam o woppa njimri. O lollini naalankaagal Jolof, kono kadi naange makko sariima haa e nder Fuuta e nokkuuji keewɗi e Senegaal haa e nder Afrik. Lappol makko nawi mo to Muritani, to Gambi, to Mali e to Côte d'Ivoire. O gollaniima tuubakooɓe wonnooɓe Louga. O gollodiima toon ni e bammum Abdou Diouf. Toon sahaa fof omo yuɓɓintanannoo tuubakooɓe kiirɗeeli. Kanko noon o yimii ko heewi e jimɗi lolluɗi hannde ko wayno Yo Lelle, Toilette Sénégal, e ko wayi noon. O yimii bojal, kono o waɗi heen ko loowdi makko keeriindi, ngabbiriindi e wasiyaaji. Ko kanko wiyatnoo, "Ar yiɗam yiɗataa giɗo, añam ari jaasi baasal. Neɗɗo yo reen giɗo mum, giɗo maa ko bannde, gaño maa ko cettal, so sañciima ne moorataama." Yontannde hesere nde dariima e jokkude jaaynude jimol ngol. Waaɓe heen no Demba Samba Dañjo e Abou Djouba Deh. Dem Beref noon ko naalanke, kono ko ngaynaaka ɓurnoo tiiɗde ɗum. O woni naalanke, o woppaani ngaynaaka makko. Omo jeyaa kadi e ko heewaani e naalanke, wonde heen haa juuta wiya woppi, tawa ko goonga e mum. O woppi naalankaagal ko caggal nde o hajjoyi arti. Kanko e Abou Djouba, ɓe ndenndi diŋiral ngal ko juuti, gila Abou Djouba ina woni suka. Abou Djouba ne yimi bojal. Nduttoɗen huunde seeɗa e bojal Abou Djouba Deh. Hono ni o sewno yimirde ɗum. Ko nii dey waano, ko nii tan dey waano. Joomen cooji ndiwe, nanal ndiwre ñaamal, jure ko nayi, kaje ko nayi, tappirteeɗi ɓooli, tappirteeɗi noppi. Ko nii noon waano, ko nii tan dey waano. So majere rewo diiri worgo, taggere puɗi ngaari morsini, lello e baari keewi, haawnaaki pullo waawa koɗo. Ko nii dey waano, jooɗiiɓe rennduɓe. Tawi alaa ko balɗe woodi, aduna noon ko nii woori haa gasi. Aduna boni moƴƴi won suka, wonaa suka belɗo ƴiiƴam. Jooni noon ngarten koye jimol biyeteengol Cayɗe. Cayɗe wonaa jimol hinnde, ko jimol yonta pentangol e dow paandaale. Hay so tawii anndude firo helmere nde to bannge keeriinde weeɓaani, e fannu no amirtee ni kam ina annemina en maale ndiwri. Waɗde alaa ko haɗi tawa ko ndiwri mbiyeteendi Cayɗe, caygal to teelal rokkaa innde jimol ngol. Kono kadi eno Siidi Sarif yimmirnoo ni, Cayɗe ina waawi wonde wuro. Eno wiirnoo, eɗen njaha Cayɗe, wuro Joom Samba, wuro Gelaajo Diye Bakkaat, bammum Habi, Gelaajo Bintu Kajja Samba, mo arde debbo haɗi laamaade. Ndewen Jumayal e Jeejeere, inniraa Donnde Maasina Tooro, kono ko Jumayal e Jeejeere diiri Fari Hamme Ngoone. Taabe woni wuro Buubu Tamba, Tiilo e Faraade, Ngaska Rawaandu e Noodi, Haaraan Buso Beeli, Koɓilal e Yiilooɓe, Salndu Jumaa Juulooɓe, ko ɗo woni Njaade e wuro Aali. Cayɗe noon ko fannu naalankaagal keeringal tawateengal e nokkuuji ɗiɗi e nder reedu Fuuta Tooro. Cayɗe tawatee ko to Ɓokki Jawe e to Cilon. Kono njimri ndi ɓuri wuurde lollude ko to Cilon. Ɗo fuɗfuɗi, cayɗi heewnoo waɗeede tan ko e juulde taaske. Ko rewɓe mbaɗata ɗum. Mawɓe sukaaɓe kawrita mbaɗa diɗɗal ummaade leegal fewde leegal. So diɗɗe ɗiɗi ummiiɗe e leeɗe ceertuɗe ɗe kawriti, gootal heen fof wona e siftinde baɗe ɗe njooɗaani, baɗɗe hitaande nde. Kala bannooɗo banndum walla koddiiɗo mum ko boni, koko fummitte ñande heen. Ina fummitee kadi ɓeen waɗɓe ko renndo ngo sali, gila e rewɓe fijooɓe haa e wujjooɓe. Ɗum ina gasa ko rentinde renndo ngo tan e waɗde ko boni. Ko e cayɗe kadi suɓetenoo debbo ɓurɗo yooɗde e hitaande nde. E nder waɗooɓe cayɗe noon, ɓuri lollude heen ko biyeteeɗo Kummba Aamadu Labbo jeyaaɗo Cilon. Ko e hitaande 2006 o hawri e lajal. Jimol cayɗe hollitii woodi heewɓe yaltuɓe e duɗal maɓɓe. Eno wiirannoo Kummba Aamadu Labbo, mi fuɗɗotaako mbiɗo fuujoo, mi haalataa mbiɗo deedenna, sabu ko mi foosini Kummba Aamadu Labbo. Rewɓe waɗooɓe cayɗe e nder cinkal mumen ɓornotoo ko wutteeji tuubuuji e gude goro, ɓe mbaɗa paɗe mokke, etee ko seesa ɓe njaarata. Ummaade leegal Jaɓɓe Sala fewde leegal Molle e leeɗe Cilon, ɓe njaarata ko seesa, eɓe keppa e boli, eɓe njima, kelle ɗe ine njaada. Eɓe ñiŋa mbaadiyaagal. Eɓe mbiya, haa hannde mi haalaniino neenoyam yo, mi humpinaani baaboyam yo, hoto mbaɗee garɗo fof tan ndokkon mi. Ndokkon mi gorko senne benne, rema jeeri dugga waalo, ñande fof ko coppiniingel e mbayla, jalo heli, jammbel feeciima, dawol mum no laawol ñuuñu. Jimol ngol ina hollita e nder loowdi mum kadi wellitaare nde suka jogii e woytaade rokkeede gorko mo yiɗaa. So waawaa salaade ɗum e keeriindi, omo waawi yaltinde mette makko e mbeejoor. Kono kadi ina hollita ngañgu ngu sukaaɓe rewɓe ngaññoo mbaadi gorko mo gollotaako. Ko ɗum kadi wonnoo ko ɓe njiɗirtunoo neɗɗo walla ko ɓe ngañirtunoo ɗum. Mbeɗa daggi daggina no muynoowo, mbeɗa ɓusoo no jamngel leydi. Ɓamee kelle ndaasee daaɗe, saybooɓe rewɓe uurul ayni, kawar kay so min kawretaake, kawar kay so min kawetaake. Cari kawa jeeri kanndoo waalo, tabalde baabo gurmo, ndeen tira haju telli Makka. Ndeen tira haju telli Makka, totta liido yo naw dowla. Yummum Yejja koy jaayiino ndeen jaaynde nde jaayaa meere. Goggo Kummba, njuulee kooree, sabu rewde Allah haɗataa maayde. Sabu rewde Allah haɗataa maayde, sabu suka ina maaya, mawɗo ina maaya, suka ina maaya, mawɗo ina maaya, moni fof ko e banngel leydi. Mbiɗa daggi daggina no muynoowo, mbiɗa ɓusoo no jamngel leydi, ɓamee kelle ndaasee daaɗe, saybooɓe rewɓe uurul ayni, kawar kay so min kawetaake, cari kawa jeeri kanndoo waalo, tabalde baabo gurmo, ndeen tira hajju telli Makka. Ndeen tira hajju telli Makka, totta liido yo naw dowla. Yummum Yejja koy jaayiino ndeen jaaynde nde jaayaa meere. Mi fuɗɗotaako mbiɗa fuujoo, mi haalataa mbiɗa deedenna, mi haalataa mbiɗa deedenna, sabu ko mi foosine Kummba Aamadu Labbo. Jimol noon so artee cayɗe, ɗalee Kummba Aamadu Labbo. Jimol noon so artee cayɗe, ɗaldee Kummba Aamadu Labbo. Ɗaldee Kummba Aamadu Labbo, jappeere fitti laawol Fuuta. Cagam tan e ƴeekam moƴƴo, yo afam e afo mum pijju, yo afam e afo mum pijju, so ɓe kaɓii ndenndinen piiden ɓe, so ɓe kaɓii ndenndinen piiden ɓe, kala kala ko taaniraagel gooto. Cagam noon e ƴeekam bonɗo, ma nawliraama, ma seeraama, ma nawliraama, ma seeraama, ma jaje kaaɗi sooro e ladde. Manngu koy jiime boobo, gila e daangel alkhayri. Miin e manngu min mbaɗdiino aadi, foomnii-mi manngu piimi e leydi. Foomnii-mi manngu piimi e leydi, ɗoon manngu foomnitii-mi jooɗii e reedam. Foomnitii-mi jooɗii e reedam, so mi salaaki mi jabrat Allah. Afo e dooro, banna dooro, so woyii mi totta taanum wamba. So woyii mi totta taanum wamba, so saliima mi denka mi ɓiiña. So saliima mi denka mi ɓiiña, hay ƴiyal keeci mum folla. Mbaalen e jam, mbaalen e jam yoo, mbaalen e jam min kootiino. Mbaalen e jam min kootiino, ruttaade Cilon mawngo laamu, ruttaade Cilon wowngo laamu, ngal gural Ceerno Hammee Baaba, gural Ceerno Hammee Baaba, wuro Sirif Ceerno Aamadu Mawɗo. Araaraay Tamba Lira, arnooɓe yeeɓde koy njeeɓaama. Arnooɓe yeeɓde koy njeeɓaama, joom araaraay nawti dowla. Mi haalaniino neenoyam yoo, mi humpinaani baaboyam yoo, hoto mbaɗee garɗo fof tan ndokkon. Ndokkon mi gorko senne benne, rema jeeri dugga waalo, ñande fof ko coppiniingel e mbayla, jalo heli, jammbere feetiima, dawol mum no laawol ñuuri. Eeyi, jooni noon, ngarten ko e jimol biyeteengol Sawali. Jimol Sawali jeyi ɗum ko hinnde Lawɓe. Lawɓe ko wootere e kinɗe ñeeñɓe. Ko ɓe Fulɓe to iwdi wontuɓe ñeeñɓe. Konngol Labbo Dikko, Pullo Sammba, Bammbaaɗo Demmba holliri. Won kadi yantuɓe e ɓeen iwɓe e leƴƴi goɗɗi keddodiiɗi e jettooɗe mumen. Yettaaɓe Gajaga walla Gaajiga, yettaaɓe Tunkara e ko wayi noon. Lawɓe peccii ko e doge ɗiɗi, Lawɓe laaɗe e Lawɓe worworɓe. Lawɓe laaɗe tiitoonde mumen ko Kalmbaan, Lawɓe worworɓe tiitoonde mumen ko Maalaw. Kono kamɓe fof ko ɓe annduɓe ladde e leɗɗe. Lawɓe laaɗe ko ñiiɓɓe ɗo gootel, tawa noon Lawɓe worworɓe ko hoɗo egga en, abborooɓe e rimɓe e nder cahe. Lawɓe ko kamen peewnata kuutorɗe keewɗe galle, ko wayno lahe, boɓi, unuɗe, huunde, luuɗe, jale e ko nanndi heen. Kuutorɗe togoose ɗe ko Lawɓe worworɓe keewi ɗum huutoraade. Ko jiidaani e ngal gollal, ko ɓe raddooɓe, ɓe ɓuri yawrude e wuurteede kadi ko e gundooji. To bannge jawdi, ɓe ɓuri waawde huutoraade ko bamɗi, sabu ko ɗum rimdata kuutorɗe maɓɓe ɗe. Hinnde nde wonaa hinnde udditiinde to bannge dewle. Ko ɓuri heewde ɓe ndesondirta koye koye maɓɓe. Adan kadi won ceertal mawngal wonnoo hakkunde maɓɓe, hakkunde lawɓe laana e lawɓe worworɓe. Kono hannde ngal ceertal ustiima. Ina jeyaa e sababuuji ɗi, gollorɗe e kuutorɗe ɗe ɓe peewnatnoo natti huutoreede e nder golle galle. Jooni noon, sen ngarii e iwdi e firo saawaali. Saawaali jeyaa ko e jimɗi kinɗe. Jeyngol ko hinnde lawɓe. Joginooɓe kala ko feewti e ganndal lekki. E no daartol addiri, jimol saawaali ko jinno biyeteeɗo Maram rokki ɗum labbo biyeteeɗo Hammadi. Jinne Maram o noon ko debbo. Labbo yaanoo ko feƴƴoyde ina yaadi ɓiyum. Nde ɓe ngari haa e ladde nde, baabiraaɗo woni e humde mbabba ka, mbabba eɓe mbaɗɗinoo ba. Ko ɗoon Maram kono jinno yalti e lekki ki, haalani ɓiɗɗo wonde koko jibini e lekki ki, hay so tawii baabiraaɗo koko feƴƴetake, yo rokku mo balɗe seeɗa tawa o eggini ɓikkon makko. Wiyaama ko ɓiɓɓe jeenayi o jibinno. Nde baabiraaɗo arti, ɓiɗɗo haalani ɗum. Ɓe njaɓi rokkude mo yontere tawa o eggi. Ko ɗoon kanko jinno hono Maram, ngam ruttude ɓe teddungal, rokki ɓiɗɗo jimol ngol. Wiyaama noon o wokkiɗo e hunuko labbo tan, oon muumɗi. E oon sahaa, ɓiɗɗo jooɗiima balɗe jeeɗiɗi haalaani. Nde o fuɗɗitto haalde, kala ko wiyaa o jaabotoo ko saawaali. Heddii noon ko naamnditaade, mbele ko so waali yo ndokke Maram so waali, walla ko ɗo waali yo ndokke Maram ɗo waali. Ngol jimol, nde ɓe ndokka ɗum, wonti ko kamɓe tan njeyi ngol, ko kamɓe tan kadi poti wuurde e maggol, sabu ɓe cottiri ɗum ko sutura mo ɓe ndokkunoo Maram. E no ɓe njimirta ngol haa hannde, sa waali yo ndokke Maram sa waali. Sa waali yo ndokke Maram sa waali. Ko bismillaahi remata ngesa, kono ko Arahmaani daytotoo. Dooro mi doori e galle Galo, galle Galo kuumen joom nayi. Taan oolel mo yaraani cippam. So aɗa jippo, jippo Galo, jippo Galo waran ma. Fulɓe ngari e nduumoyen. Kala mo ruumoyaani rewo, oon dey nayi mum njibinta. Hay so nayi mum njibinii, njibina gay, tappe wonta ɓuƴi. Fulɓe ngari e nduumoyen, rewo Samba e boowiral. Haa to ñaaruwal, to ɓe rega, to ɓe rega, jabbe woorondira. Toon dey ko leydi paafal e caafal, leydi sunna e nguura mum. Ñande pullo e labbo kaɓi, ngoppe ko kamɓe njiidunoo, coori mbarka e ɓirdugal, njaadi bano weendu nayi, njaadi kaaƴa Kumba Galo, njaadi laytu e sooru kum. Ñande heen mo jogii nagge ɓira, ñande heen hay mo alaa nagge ɓira, kono njalla amen na jogaade bani, bani noon ko e ndungu mbeli, kono ko gila e ceeɗu kaɓante. No saawaali ni, jimɗi kinɗi fof ɓaggi ko e iwdi coomiindi e mbirniiji. Kono kadi e saawaali alaa fof maande nawtooro en e sahaa walla e nokku hono no pekaan ni. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Ngarten e jimi mbaaɗe heen no dillere en e ko wayi noon.